Teren fuuta lillahi haa njettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓurɓe gunas teren fuuta eyyi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe calminama juurama moni kala ina tawino wonde yettoɓe yeeɓoɓe ngoɗo ayaw foof min calmini ɗum min juurima ɗum eyyi dawol ngol hannde ngol dawama no hannirta ni dawama no moƴƴi yaltama kadi duggama kadi liggama no moƴƴi awre arande fayde so woodi ko seeɗa heddi hen nde wonno duggere so yeehi ha ñawli tan hankkadi tawata ko ɓalliɗi maayi kono liggama no moƴƴi tawi ko ligga ko guila rasel to ha yettoyima sara fayde heddi hen ko seeɗa ɗum noon mboɗa andi samedi garo tan ne wawi Allah e wonde moƴƴo so Allah jaaɓi wawi guerte ɗe gasa ɗum noon min calmini min beltima tan no fewi onon e jokke golle ɓe towni so Allah ɓe liggima ko ɗum tan kam minen gandi ngol sembi hande kay kam ngol sembiri moƴƴi moƴƴi ɗum ɗo kay so ngol dawte ngol famɗat ko heddi yimnoɓe arde ɓe keɓani arde ɓe yo Allah adduɓe yo Allah wallu en tan kala mo Allah yiɗi hen arat so Allah jaaɓi yimɓe fof garat yimɓe fof ne jiiɗi arde so wona yoɓe nande mawɓe maɓɓe ɓe tawi ko mawɓe maɓɓe ko ɗo ɓe tawi mawɓe maɓɓe yoɓe ñembu ɗumen yo Allah wallu ya barka Cheikh Tidiane ligganaɗo ceerno mum no min gona yimɓe haaloɓe no fewi min ko Hammady Bannor ɓurmi andirde kono ko Amadou Mody mbiyetemi kono noon ko Hammady Bannor o ɓuuri jaltade sifawu dawmo fana dawam hoytere Allah kadi no fewi wona ni fekkirno noon min calmini bandiraɓe fof kadi min doonimi yo Allah ɓeydu jaam no fewi jarama no fewi o saro ɓe gongo ƴakkude guerte quoi jarama no fewi. Assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe en calminama beltanama min calmini rendogo foof eyyi dawgol kam sona yuɓɓi fewi te dawama no fewi machallah guerɗe kadi feccere nde duggama ko ɗum ɗo tan woni ko mbawɗen ɗum ɗo tan kadi woni ko ceerno yamiren nde wonno almudo ceerno ala ko ɓuuri galle ceerno ala ko ɓuuri caali ceerno ala ko ɓuuri jama o ala ko ɓuuri guesa ba ko yamirode tan eyyi enen noon ko ceerno kala ko yiiɗi ko ɗum woni ko jiɗɗen yo Allah hokku en noon hebde baraji gonɗi hen ɗi e barke o fof ya barke salatu fati kala dawɗo yo Allah humtan ɗum haaju mo heɓani dawde kadi foof ko hen woni saabu anniyaji e foof kadi galle mo jiiɗa fof tawat won jaltude hen ari e yimɓe fof noon mbawata yaade kono dawgol kam yuɓɓi sembi kadi fewi vraiment waɗi fayida no fewi yo Allah hokku en tan kadi jokkidde ɗum e dow jaam ya barke salatul fati e yo jaram kadi leyɗe ɗe foof notima machallah sappo e jeenayi ɗe foof natirde ha yaltir wuuro foof dawi mon kala holliri bawol mum e gonko muɗum e kadi ɓe kolliri yidde mabɓe ceerno ñan fani hollirtano kono kadi sayama kadi sayalama kadi mbiya ko hande kadi ala moɗo dal ko so ngol watti guerte gasaɗa ha laaɓa ɓengol yooɗi feewi waɗi fayida machallah leyɗe fof noti fof dawi machallah kadi guerɗe ɗe jibini ha moƴƴi ɗe jibini kadi no hannirni e kadi ɓe gardoro yimɓeɓe ɓe mbiya jaare ga mbaɗi reeni joom dabaji fof gaddi dabaji mumen guila joom gay joom pucci joom bamɗi fof gaddi ɓeeɗa keedi koye ndiyam ɓeeɗa keedi koye goɗɗum e goɗɗum machallah dawgol jooɗi fewi waɗi fayida waɗɗon e dawgol ɗon waɗi fayida fewi machallah eyyi ko yettere Allah tan e dawol he min beltoma hen Allah joni kan gurdam ceerno men bo en dawandem bo e ardade men barke Cheikhna Amadou Tidiane dawol ngal vraiment waɗi fayida yimɓe fof dawi gari wotima dawol eyyi addi ɗum affaire o ɗum gasan ko yimɓe mbi o yimɓe kaɗɗa guerte e toon manque seeɗa ɗum dartin min yenna yeno mbi ɗo ha aset garo inchallah dawol ngol watte ko yettere Allah noon kam vraiment neɗɗo kam kala almudo ko liggani ceerno muɗum ko yettere Allah yo Allah junnu gurdam ceerno meɗen ɓoyen o ɓooya ardade men ya barke Cheikhna Amadou Tidiane a jarama hande kadi Allah yoɓ moƴƴe salminama jurama Allah e julde na Allah sallallahu alaihi wasallam kadi yimɓe fof ne belti kala dawɗo ne weltima dawde kadi welti kadi minen min jiiɗi kadi on sukaɓe ko tinno ko tin komin tinno ko par ce que minen 73 min dawɗo 73 emin dawɗo 73 noon ko heewi jibinaka ɗo ko heewi jibinaka par ce que guilaji Mamadou Saydou juuri emin dawa e guesa seydi ɗoya to min dawa ceerno Tidiane waɗɗa goto hen taw min toon emin ñama emin jara emin detti hen no fewi noon yo Allah ɓeydu moƴƴande onon sukaɓe en kam tinɗen feewde son tinnaki tan on saɗum jangga kono so tin tan welat joni ko ñaama e yarede woodi
wetti Allah kadi woodi yalla weren yalla wallu yalla ɓeydo ha heewa kuuɗe mon ɗi ɓoon dawgol machallah yettude Allah dawgol kam dawama kadi gollama himmirama no feewi no feewi saabu ɗum suba ko tan faade joni ayi ko golla o aali fof gari machallah yettude Allah eyyi alhamdulillahi rabbil alamin mbaɗanimi duwa o tan ha ɓuura ɗo dawgol ɓuura ɗo o kaal toure eyyi assalamu aleykum bannama ceerno dawgol machallah alhamdulillahi rabbil alamin de suwa kañum dawa gollama no feewi no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi o saaha mi saɗi mbiya ko dugga ko ɓuuri heede ko heddi ko mais mataw dawgol ɗo ko yiɓɓe yimɓe jeegani ɓe mbiɗa ka guertana manque seeɗa kono ɓe gaccani yimɓe gulna ɗo beccu men tan ɗo ha yeeso wasata gayde joni joni kono alhamdulillahi rabbil alamin kala seeɗata ko batte woodi dawgol ngol ko waɗi assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh koko Sergou Konté ASC Legal National eyyi dawgol vraiment ngol waɗi fayida no feewi no feewi yimɓe dawi kadi golli gollama no moƴƴi no moƴƴi alhamdulillah so wattama hono gol ɗo kam guerte ɗe kam hikka ene waɗa yakare ɓe tampita yimɓe ko manno ma yimɓe tinno guerɗe ɗe pamɗani kadi a yii ɗe goni koye yoon woni koye yarde guila ne heccide surtout ma noon so leydi ndi yoori tan ne wawi warde caɗele wonta robboji ɗi ɓooli jaltata kono guerte ɗe kam vraiment joni aɗe moƴƴi aɗa ndewi lawol kadi hikka kadi hewani huuɗo ha hen tampini yimɓe tinnima te taw guerte ɗe gasa so Allah jaaɓi inchallah eyyi assalamu aleykum warahmatullahi taala eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah min calmini min juurima vraiment koye teɗal feewi dawgol dawama no feewi yimɓe dawi dawol moƴƴol dawol timmugol kadi ligguima kadi no moƴƴiri ni vraiment min mbiyata tan koyo dokke golle timde no feewi dawi ɓeyde sembinede kadi ha moƴƴa ha moƴƴa ha moƴƴa eyyi ko wayno Mamadou Seydi fof wonno kañum en kewan dawde eyyi ko feñaji mawɗi oɗo o assalamu aleykum bandiraɓe calminama beltanama dawgol sina waɗi fayida no feewi yimɓe dawi normal eyyi accere Basir ari ɗo weltima no feewi eyyi kono noon jarama min dokkimi rendez-vous ala ko inchallah ɗo o waɗi fayida ɗo kay Allah jarama en jarama no feewi dawgol moƴƴi yooɗi feewi randu wattama alaba garowo so Allah jaaɓi yalla tawnen alaba so gasani aset gasani so Allah jaaɓi inchallah taala min cabini bandiraɓe foof kuuɓal yo Allah jaɓanen ɗaɓe to juulal nguran ceerno meɗen ya barkinde Allah en jarama no feewi yo dawol arba yo arba e guerte ɗon hawra guerten ɗo e guerte alarba on hawra makko dariɗo o yawata ɓonde kono guerte wonɗo garata so boni fewtako waw kadi ɓe lawde ɓuuri moƴƴude mum en tawhiɓe ɗum alarba o dawen ɗo kala ko mbawi noddira en asano sen garti ƴettide haalama to Allah haaji on en jetti Allah no feewi en jetti ceerno kadi en jetti yenirore ceerno ɓe en mbino hoore mum ɗeɗo guertere mayni kanko ɗo way ɗum ɗon ko yenirore ɓe waɗi enen gandi hoɗen hoddongol ɗo ene ɓuri gooƴi sappo jawdi Allah tagi ɗumen yenirore fodde yenirore ɓe addi ɗum ɓoye hecci en ɗon yenirore naftere ɗen yenirore ɓe ene fo enen ɓeyda akara yettude hallahi wonnoɗi wiidemo Ousmane Amadou ayi almudagal ngal mbiɗangal almud naftortoɗo ngal ko nafiɗo yenirore on naftorto yenirore ɓe yen jiƴayillahi meeɗi haalde ɗo ɗum kala ko nafi almudagal naftotogal ɗum noon yen ɓeydi finnade
eɗen nganndi ɗon e tawol football waɗi no feewi eɗen nganndi football ɗe moƴƴi no feewi eɗen nganndi defte jaltino moƴƴi ɗum woni haajuji ceerno woni haajuji mbaɗeɗe koto mawɓe tan ñalata ko ɗum jiɗi en jetti Allah meɗen nde ceerno en waɗi mbaɗi ɗi enen fof o wiino en so ngesa ba moƴƴi so nde ceerno moƴƴi gooto fof ma yi moƴƴina mum to moƴƴere nde to ngesa mum taw enen fof en jaadi ɗum eɗen jettiri ɗum Allah en beltima hannde no feewi no feewi ceerno Habibu Allah jaarama o jaarama yo Allah yommi moƴƴere yo Allah timmina anni o yettina fandare ɗe sababude barke Allah e Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam jume he fof beltinima kono foore dental ngal ko ɓeydare dental ngal ko dañal dental ngal ko dañal dental ngal ko maɗal dental ngal en jetti Allah en jettima Allah yo Allah juumu ɗum makko yo Allah rokku yimɓe ko ɗaɓɓete ko ko tampete ko enen sukaɓe Allah jarama on jarama so tawi tan foti mbaɗeten ɗum wallin tan wallahi ceerno mbeɗa weltan fen mawɓe en belto enen fof ɗon somin beltare ɗe goto men fof ene andi dawol mon hande no yiɗi men ni kañum ɓuuri weltade saabu ene andi ko ɗum ceerno yiɗi mawɓe men ɓe ko ɗum jiɗi jinnaɓe men ɓe ko ɗum jiɗi sen gari liɓɓoɗen liggoye moƴƴo naftorɗen hunde dawgol Allah jarama en jarama
وإجي أعلم أصلاه من وجبتي تروح أمور أبونا وهدي يسر ند في التالي من حاجاني قدر الأمور أبونا أبا الخير صديق ما سيدي با محمد سعيد تمور أبونا أبا الخير صديق ما سيدي با محمد سعيد تمور أبونا سألمون تجاني آياني كي أقوم تسير الأمور أبونا أقوم سير إلي إلى فوق كعلمون تجاني أصل الوراء كسير بكون دي بسيتني تجاني جميل جورتانو فاس كعلمون بكون دي واعتصموا بحبل من الله جمهور أفاس جميعا ولا جلد سير الجميل كعلمون كاري كباس سكر حبيبي ده المدعم قلوني ما تجاني وتجباس ألا بل أمون تسيرا فوق أتدين الموت جلتا إباس دونيدا قرى الحمد ناتا إما لأستين لغا سكة جلتا إباس سماوجي رباني كالمسلمين ولن تسيرا إمور أبونا لا بركيجي وني مفهوم نيدي كوجي مور أبونا نياجي مجوم ميدم جورا قل ميتودو سيرن أمور أبونا يدم لفتاتي نوري قلبيهما ميلاتو ميتميتو مور أبونا يدم همتي سر روحيهما نواتانو الموت أمور أبونا تواون من ياجي مجورا دنگم كون بركة فيني تمور أغوناس من ياجو خليفة دعاء جنگم كودي چرنو لنتين نمور أغوناس من يتورو جكر دلم چرنو من نئيدو ينو بيين المؤمن للمتي كوتي جاني مور أغوناس ألا بلق شرقا غربا فوف يمينا شمالا امور اغوناس بكادي يقينا ثرى وثريا ملك املكوت غم كدفاس اجبروت الاهوت اهاهوت فو امرني ببيني تمور اغوناس بغندي بمج